O wi en to jon julde nene juuluɗen. Alhorma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kan won wa adi'u Allah wa adi'u Rasula wa ulil amri minkum. Kuma ɓaawen tokki Allah e Annabiijo, to tokken laamuuji men, moodiɓɓe men, attajiriiɓe men, ɗum tokkondira. To sey ɓe ƴami, anni dama wiya, "Al ahkamu kulluhum taduruna alal illa." In jiiɗa huunde wari woodi dalila. To koye non waɗi jooni jiiɗa ɗum wala, yurmeende ittike ɓeeni. Saboda ɓeeni yoori. Hanne kowa ko jiiɗa ɗon, ko jiiɗa o batti, kowa mangu yiɗi. A yiti yurmeende dama dewtere go moodiɓɓe jeego fiyine. Mi wi'e bakande ni. Mi wi jamani ne na daɗin fasikai, muminai ko ja su tagayyara. Ike zamani waran, wato nanooɓe belɗum laatiiɓe yedda Allah. Ko Allah wi huɓe jiɗa, kamɓe nanta belɗum. Ɓe tokkuɓe Allah, kam ma ƴoto. Jon daga to nange yani e yange to hunati wuro mum hukkiti. Mo ɓeene yone bo tokki laawol. Daga fiya o, sey nawna o, sey itta ɗum o. To ayi kasar qulubukum, ɓe ɓe yoori. Kan no waɗi jiiɗa dullere tokkugo. Wa adi'u rasula wa ulil amri. Ulil amri laamiiɗo gendi mon to on jaɓe goɗɗum naata biisa. Sannan laamiiɗo on bo daro waɗata goonga dow mum. Onon bo tokkon laamiiɗo, ngam nyannde darngal Annabiijo wi, "Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati." Allahu Akbar. Annabiijo wi en fu en kokka durngol, nyannde lahira ɗum ƴaman kowa ko duri. Laamiiɗo ƴame no duriɗa jama'aare ma. An de ƴameɗa no tokkiɗa laamiiɗo ma. Ni on keɓi on ƴaaytike ɗon, sannan ɗum wi'a ɗum ƴama ko won hakkunde ma e wuro. Hakkunde ma e rewɓe ma, hakkunde ma e ɓiɓɓe ma, hakkunde ma e fasiiɓe ma. In neɗɗo heɓi hisi ɗon naati aljanna. Kan non Seefu Usmaanu. O wi, ayi an siraaɗi yo weƴƴite dow habu habu, yoga huula bo maƴƴande ɗen to Kawsara. Ayi an siraaɗi yo wama dow hiite jahannama, hiite jahannama. Weenu non mo hiite. To amman goduɗo ɗa tokki Allah e Annabiijo dow ƴiwata halal. Mo tokkay Allah bon. Jama'aare to mi ɗum nan on filla ɗo dero to dama filla ko ɓe ƴami non. Ko haɗi ɗa yurmeende wala. To tunda ɗum wi wa ulil amri. Innama baba ma ulil amri no. Allah wi birru walidaykum. Tokke inna e baba mum. In on tokki inna e baba, Allah wi on nattan aljanna. O wi debbo bo tokku gora. Wa aɗi zawjiki. Tokku gora. Ta tokki gora, o wi innal jannata tahta qadamahu. Annu aljanna debbo non ɗon ley koyɗe gorko. Wiya nana Aisha wi banda gam o huli. Ikin to gorko wayti o wattana debbo taha leydi ɓuurare. Koyɗe mum fu. Ike ma ta hidi koyɗe ɗen fu. Sannan yawta jooɗo waddanamo ndiyam o yara. Ike o natan aljanna. To hanna heɓan debbo taho koyɗe ma. Ko mi tawi modibbo e waɗa waasi, min a hijo min jooɗi, o ƴamama, mi wiya, "Eh, min non wiyta kaza wattake." Ko ba jaamu ɗiɗon neɗɗo waɗa waasi. In kam